Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko meɗen Oustaz Abdoullahi Ba ɓe senike, haray hiɗen fuɗɗade oɗo dars. Haray ko wonɗen e fuɗɗorde ko nde ɗo deftere Safatu Tafasir. Wano gelorɗon non, nde ɗo nde janngama ɗo ko neeɓi, Oustaz en ɓe janni en nde ɗo ko neeɓi, en heɓi nafoore ɗuɗunde mayre. Haray ko en wakkilo janngen, wakkilo ɗen faamen, wakkilo ɗen gollitiren ko wonɗen e janngude kon. Haray e yii anngal faamugol ka ɗo diina no wondiri e lorra. Hannde lorraaji ɗin no ɗuuɗi, kame en ɗo, yo Allah on hattiniran en ɗi ni. Yo Allahu on malno en, yo hisin en, yo moƴƴinan en, yo yaafana en bakkatuji ɗin, o danda e waɗgol goɗɗi goo. Yo faamin en ka ɗo diina, o arsika en gollitirgol. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, en hikkay janngugol nde ɗo deftere Suwaru min Hayatu Sahaba. Haray tigi tigi on, on yaafoto, hari e windi ka titre wonde makko deftere goo, kono ɗon ko faljere. Haray ko Suwaru min Hayatu Sahaba o woni ko hikketen, fiye en waawu faamude fii ɓee ɗo sahaabaaɓe. Nde tawde noon ɓee ɗo sahaabaaɓe ko haanaaɓe faameede fii mum, ko haanaaɓe anndeede, ko haanaaɓe weltaneede, ko haanaaɓe jarneede. Ɓee ɗo wanaa ɓe yaweteeɓe, wanaa ɓe yenneteeɓe. Nde tawde noon mo yawike ɓee ɗo haray o yawike diina kan. Mo faamaali fii ɓee ɗo haray faamu makko on e diina kan manki moƴƴa noon. Haray ko yen anndu faamugol fii ɓee ɗo on kadi ko nafoore moolanaande. Si ɗon on feƴƴi, haray ɓe waɗana en kadi tafsir Qur'an, page gooto, fii en ɓeydu faamude nde ɗo Alqur'aanaare. Nde tawde noon, faamugol Alqur'aana on, haray ko ɗum windi ɗee ɗo defte fow. Wakkiloɗen faamen Alqur'aana on, gollitiren kadi oɗo Alqur'aan. Hiɗen geli nde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lanndano ko honɗum woni jikku maɓɓe, haray jaabano wondema jikku maɓɓe on ko Alqur'aan. Enen kadi yo Allahu on newnan en jikku men o wona Alqur'aan. Ɓayru pellet, si jikku men o woni Alqur'aan, haray en nanirtaake sugu ko woɓɓe wona e nanireede kon hannde. Oɗo lancuru e oɗo bonnereeji ko fewndi, haray tigi tigi on hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo o hattiniran en ɗum ni, o malna en, o hisina en, o newnana en no moƴƴiniren enen kadi fiyakuuji men ɗin, o okkora en ko nafata en aduna e laakhira, o danda en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Haray tigi tigi on, haray darsu on no fuɗɗaade, haray o weltanaama, on jarnaama fota. Oustaz en haray weltaneeɓe moƴƴa, jarnon ɓe fota, hannde kadi ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike. Haray ɓe buy e maɓɓe kadi ɓe weltori kadi seena on. Woodi hay windanɓe on ga salmini on, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Tafaddal ya Oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى o wi'i: "ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب." Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, ay, "Alam tara", a yi'aali, "ayyuhal insan al aqil", ko ayyo neɗɗanke haqqilɗo, yani marɗo haqqil, wonde anna Allaha, no Allah on bi qudratihi e kattanɗe makko, e mbawdi makko, anzala al matara, o tippini toɓo on, mina sihab, immorde ka duule. Fa salakahu yanabi'a fil ard. O wi'i, "Adkhalahu masalik." O naadi ɗan ɗo ndiyan e naatirɗe wa uyunan e canɗi fil ardi ka leydi. Wa ajrahu fiha. o ilini ɗam ɗo ka nder leydi. Qala al mufassiruna, firɓe Qur'an on ɓe wi, wa haza, ɗum ɗo dalilun, ko dalil holluɗo, tinninɗo, ala anna ma al uyun, ala anna ma al uyun, ndiyam canɗi ɗi, min al matari, ko immorde toɓo on. Ha. Tabisuhul ardu, no maro ɗum ka, no maro ɗum ka leydi, summa refti, yanbu a, refti tubbito shay'an fa shay'an, seeɗa seeɗa. Qala Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasin ɓe maaki, laysa fil ardi ma'un, ala ka leydi ndiyam, illa nazala min as-sama'i, ko na tippi ɗan ka asama. Walakin kono, uruqun fil ardi tughayyiruhu. O hare ko ɗaɗi ɗin ka leydi woni ko wayli ɗan. Summa yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu. Ay summa yakhruju bi hadha al ma. Refti o yaltina ɗan ɗo ndiyam. Refti o yaltina ɗan ɗo ɗen ndiyam. Al nazilu, tippiɗe, min as-sama, immorde ka asama, wan nabi, e ɗe ɗan tubbitoto ɗan, ɓullitoto ɗan, min al ardi, immorde ka leydi, anwa al zuru'i, e noneji awruji, ma remuruji. Al mukhtalifat, lutondir ɗum, al ashkal, mbadeji, wal alwan, e couleurji, se noneji. Min ahmar, immorde wojjugol e muɗum, wa abyad, e ko rawni e mum, wa asfar, e ko soyɗi e mum, wal mukhtalifatu, e ko lutondir al asnaf, sifaji, min qamhim, immorde e ngawri, wa aruz, e maaro, wa adas, e ñebbe, wa khayri zalik, ko ina ɗiɗo jantaɗi. Qala al Baydawi, ɓeɗo ɓe maaki, mukhtalifan alwanuhu, ay asnafuhu, noneji mum, min burrin, immorde ko wiyete kon burri, wa sha'ir, e ngawri. Andi, burri no wawi wonde mutiri. Wa sha'ir, e ngawri, wa ghayrihima, ko ina ɗiɗo kadi. Aw kayfiyatuha, ma mbadi mu, kayfiyatihi, ma mbadi mum, min khudratin, immorde heccuɗugol, wa humratin, wojjugol, wa ghayrihima, ko ina ɗiɗo kadi. Summa yahiju fatarahu musfarran. Ay, summa ɓawo ɗum, yaybas. Summa yaybas, refti yoora, fatarahu, a yiyay ɗum, ba'da khudratihi, ɓawo no heccuɗuno, musfarran, no soyɗi. Summa yaj'aluhu khutaman. Ay, summa ɓawo ɗum, yasbahu, wonta, futata, munci ɗum, wa hashiman, yoor ɗum, mutakassira, hel ɗum. Inna fi dhalika la zikra li ulil albab. Ay, inna fiha, woni ɗum ɗo inna fi ma zukira, woni ko janta ɗo, la izatun, waaju, wa ibratun, taskuye. Wa dalalatun, e dali tindinɗo, ala qudratillahi, kattande Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahdaniyati, e gooti mbaaku makko. Kono noon ko li zawil uquli, wonande jawmiraaɓe haqqillaji al mustanira, haqqillaji jalbuɗi ɗin, faamoji ɗin, hisuɗi ɗin. Wal ayatu, aya on fiha ɗo tamthilun li hayatil insan, waɗugol misal wonande gurdam neɗɗanke on bil hayati dunya, e ɗan ɗo gurdam aduna. Fa mahama tala umrul insan, fa mahama tala, foti wo ko juuti umrul insani, gurdam neɗɗo on, fala budda, feere ala, minal intihai, e lannoygol. Par ce que ɗum andi no arri noon ka bindi wonde heɓi ɗo, ɗe heɓike ɗo ɗen wuuruɓe duuɓi 1000, e wuuruɓe duuɓi 100 ɗuɗuɗe, kono ɓen no fof honto ɓoyi hannde? La yura, ɓe yiyataake. Ko naɓi kon ɓen ɗon naɓay ɓe timma ɓen duuɓi 100. Ila an yasira, haa wonta musfiral lawn, ko ɗum woni soyɗu ɗum noone, kañum ɗo ɗe, o ɗiɗo ɗen, ɗiɗo awruji, mutahattimul a'da. Ma neɗɗo on kan to wona hannde kadi neɗɗo soyɗuɗo ɓaawo nde o heccuɗuno. Hannde kadi gure makko ɗi ñuɗo, o wona hannde kadi muñcondirɗo tere al ada. Mutakassira helɗo kan kadi, kan kadi kazur o kazar e wona awru ndu ni, ma ndu remru ni, baada nudratihi, ɓaawo ndo hecciɗuno kanko neɗɗo on kan kadi, summa takun leto laato, aqibatuhul mawtu, hare battane makko ko maygol kandi. Kanko neɗɗo wona ndu ɗo awru ni. Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir en ɓe maaki, hakaza ko ni adduniya aduna on takun laato, khudratun hecciɗo, nadatun jalbuɗo, husna laba. Summa ta'udu, refto rutto, kañum aduna on ajuzan, yummirawo sawha, ko ɗum woni fooƴuɗo. Wa kazalika, noon kadi as-sab sagata ya'udu rutto shaykhan berrawo harman nayejo. Kabiran, mawɗo, da'ifan lowɗo. Joni noon mo faalaka, mo faalaka nayugol, a yo maayo ka on ɗon paykun. Mo yiɗa yiyede mawɗo. Mo yiɗa wiyede mawɗo. Anndi e maayo kon ɗum paykun. Sina ɗum kala ko juuti, kala ko heɓi duuɓi nawoyay. Kene woodi woɓɓe, so ayni ɓe mawɗo on haɓay. Wa ba'da zalika, kulluhu al-mawtu. Ɓaawo ɗum ɗo fof ko mayde sakkitorta. Fassa'idu, ko woni malaaɗo on, man kana haaluhu, ko mo laati alhaali mum, ba'dahu ila khairin. Ɓaawo nde o feƴƴi ka aduna ɗo, hara ko e moƴƴere, hein? Hannde kadi o wattinoyta, hara na e bone wattinoyta. Ko ɗum woni malaaɗo, ko ɗum neɗɗo fowtiiɗo. Ko ɗum woni a paykoy koy kadi, si ɓe jokki pooyo paaya, ka on ɗo payku, ronki jokkude soobe, tawi noon no arti ka duuɓi, wona ha hannde kadi wawata gollude e huunde, hannde kadi ko ɓen yiyata no ƴetta peletoy ɗo e toragol. Jaɓano jombude fewndo waawi. No wakkili ka wonno paykun, ƴetta mbuuɗi fof, okka hirde wawtere, yaha ka hirde ñama kala ko nande e muɗum. Funsa jawdi mum ndin, tawa no hannde kadi no arti ka duuɓi, ha. Heɓa duuɓi tawa hannde kadi, wawata gollude. Ɗulle reedu ma ñaama. A wawata e wujjugol, ɓaɗa hannde ko wawɗo kadi wujjata goy. Ƴetta pele tun jinnugol, ma saku on jinnugol fi sabilillah. Har jaɓano ko jokkude soobe. Naam. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, fa huwa, ha? Ok. Naam. Ko ɗon manne. Ala nurin min rabbihi. Ay, wassa'a sadrahu lil Islam. E ko mo Allah yanñiri ɓernde mum nde wonande ka ɗo diina Islam. Wastada'a qalbahu. O hentini ɓernde makko nde min nurihi, annoora Islam, hatta sabata, ha tabiti, wa rasakha fihi, o tuti e muɗum. Hannde kadi, si o woolay ko fii diina, waktu o fuutortaako mo, o tabitina e ka ɗo diina, sariyaaji ɗin fof mo respecti, fa huwa ala nurin min rabbihi, kanko, ay, fa huwa ala basiratin, mo e hoore giiɗe, wa yaqinin, e yananede, min amri dini, fiyakede makko. Masalan, kala o gollita sikke, ko hoore yaqini o gollata diina makko kam, par ce que himo anndi, si o annda kadi o lannoto anndu ɓen. Wa ala hudan, mo e peewal, min rabbi, mo ta joom makko. Bi tanwiril haqqi fi qalbi, sabu waɗeede annoora on ka ɓernde makko. Wa fil ayati, no ka aya ɗo mahsufun ko monta, dalla alayhi, tindini muɗum siyaqul kalam, soggode yewtere nden. Taqdiruhu, ko hoddira e muɗum kon, kaman huwa a'ma, a'mal qalb, wawi wa omo ɓernde mum wumi, ko ɗum woni ko monta, ko woni feññinaka kon no. Ko mo Allah yanñiri ɓernde mum Islam, tawa kala ko gollata ko hoore ala basiran, annoora makko no waɗa ka ɓernde makko, o golta e hoore sikku sakku. Ko hoore yaqini o gollata, wa'ata joni wa on mo ɓernde mum wumi. Ɗurnoya, muridun anil Islam, ɗurniɗo Islam, wawata wonde gotum. Qala Tabri, Tabri en ɓe maaki, wa turikal jawab, accama jaabo ɗo ɗen ijtiza'an bi ma'rifatil sami'in. Fof ko ijtiza'an waɗi? Awa ka, ko ɗum woni ijtiza'an ka raɓɓinɗingol bi ma'rifati annugol sami'ina heɗiɓe. Wa bi dalalati tindingande ma ba'dahu, ko woni ɓaawo muɗum, taqdiruhu, ko hoddira e muɗum, kaman aqsallahu qalbahu, wawi mo Allah yorni ɓernde muɗum, akhla, o hentini ɓernde min zikrihi, jantore Allah, hatta daqa, ha nde faaɗi, an istima'il haqqi, ga heɗagol gonga, wattiba'al huda, e joggol peewal ngal, ko ɗum woni ko taqdiruhu on. Joni noon ko an neɗɗo on, andi so tawi woni, windama ha ɓanginama, metta famude. Kono noon si wano yewtereji Qur'an on, si a janga balagha, ha, a wawa famude seeɗa, kono famata buy. Donc, piiji buy toon ɗen haray no juuti, si ɗum, si tawi woni fof koye laɓɓine pos. Joni noon en andi ko acca kon ɗon ɗen ko ɗum, ko nde yewtere waɗande ɗo. Par ce que toujours Qur'ana ko atta, ko yewta fi ɓeeɗa, yewta fi ɓeeɗa. Joni noon yewti fi oɗa. Kono ɓanginali, goɗɗum buy o acci ɗon ɗen fi hen ɗum. Fi ka, jom faamu on anda wonde goɗɗo no acca ɗon, ɗaɓɓita ɗum. Parce que hollen ko acci on no wa'i wasi ko omo Allah yorini ɓernde muɗum, ɗurni Islam o. O wi'i, "Fa waylun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah." Ay fa waylun bone woni lillazina ɓen la talinu, ɓe tawata newotako, hoyata qulubuhum ɓerɗe mum, wala takhsa'a, ɓe yankiɗotako inda zikrillah, sanga inde Allah janta, bi zikrillah, ɓe janto Allah kamɓe kanji kadi. Anna zikrillah ɗo Alqur'an, allazi anzalahu Allah, nde Allah tippinen, ta zikratan lil ibad, ko jantorde nde no andintina ɓeɗo jeyaɓe Allah. Ulaika fi dalalin mubin, ay ɓen sifa ɓe noon kadi ɓe woni e nder majjere nde suuɗa, masalan, nde wirnaki, nde suuɗaki, majjere ɓangude. Ay ulaika allazina ɓen qasat qulubuhum, ɓe ɓerɗe mum yoori, fi ba'din, fi bu'din, awa, anil haqq, e woɗɗitagol e goonga, a zahir goonga feeñuɗo on. Walamma bayyana ta'ala zalika, nde Allah towɗo on ɓanginno janta ɗo kon, ardafahu, o hikkini ɗon, bima yadullu, kono tindina, ala anna al-Qur'an, wonde oɗo Qur'an sababu ko sabu li husuli nur, fi heɓugol annora on, wal hidaya e peewal, wa shifa e cellal. Yandi ko shifa o lima fil qulub, shifa. Ko ñawdayde ko woni e ɓernde. On ñawɗon non, ɓe wi na waɗugol nasi looto yara, ko majjere wonden ka ɓernde e sikku e sakku, taare si a janginde a faami, a iwa e jiɓi liɓi. On sa a anday, Allah subhanahu wa ta'ala on, sa holorimo, haray hunde anintama hande kadi. Parce que ko ma piɗa o si anti fi Allah subhanahu, hiɗa mari wa Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓernde maɗen haray, hein, nde waloto. Haray ɓernde maɗen, ɗa ande Allah subhanahu wa ta'ala, ɗa hoto so holorama yo wa jikke ma e makko, anda on masɗo ko aaden Allah, Allah ko giɗo ma. Parce que are hadis, Nabi sallam ke, Allah inni, ko hadis qudusi, miɗa ka jiya ɗon on sikkilan wo. Joni noon sa sikki Allah ko letto ma, awa de andu ko. Sa sikki ko giɗo anni, awa. Ko andi sikku mo ko sikke moƴƴe. Sikku mo sikke moƴƴe. Fa qala an Allahu nazzala ahsanal hadis. Ay, Allahu nazzala. Ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni, tippinɗo Al-Qur'an Al-Azim. Qur'an are mawnde nde, ahsanul kalam, ɓurde labede e moƴƴude yewtereji ɗi fof. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan ɓe maki wal ibtida, fuɗɗorgol ɗo bi ismillah, Allahu, Aslan, innugol ɗum Allahu, fuɗɗorgol ɗo inde makko no, wa isnad, e ɓahugol, nazzala, Li damirihi, wonande damir, fihi no ɗo ɗen, tafkhimum, mawningol lil munazzali, tippinande nden. No ɗo mawningol tippinande nden, Allahu nazzala. Nan yewtere nde. Tippin ɗon taw. Andi ko tippina ɗon, tippin ɗon e tippina ɗon. Tippin ɗon ko Allah, ko tippina kon ko hen ɗum, ko Al-Qur'ana. Ɗo ko ɓinnu ɗo fihi no ɗo ɗe andi. Aɗo e naali innahu nazala. O ini Allahu. O addi ismu zahir. O addi al damir. Ha? Donc o ini non fihi no ɗo tafkhimu mawningol lil munazzali tippinande. Wa raf'u man, qadrahu. E ɓantugol, a min qadrihi immorde martaba mayre, kama taqulu no wi'irta non, al maliku akrama fulanan. Akrama fulana. Al maliku, ano wi'irta non a neɗɗo, lanɗo on, o teddini kaarijo. Al maliku akrama fulanan. Fa innahu afkhama min akramil malik fulanan. Nde ɗo Qur'anare, no teddi ɓuri ko, no mawni ɓuri ko, innata jon lanɗo on teddini kaari. Wa hikmatu zalik, hikma ko jantaɗo al bida'at, ko fuɗɗorgol bil asraf, ko ɓuri ko teddude kon. Kitaban mutasabihan, ay Qur'anan mutasabihan. Ha. Yasbahu ba'duhu ba'dan fil fasaha. Qur'anare ne nandude, masalan, ayaji goo no firta ayaji goo, ko laaɓugol kadi. Nanda. A yewta ga wonga won, leyga nokku to ta hara ko gootum. Wal balagha, e ka luggugol yewtere. Wa tanasub, e ka yuɓɓondirgol. Bi duni ta'arudin, hara falondira. Wala tanaqudin, hala luutondira kadi. Hara ko munasib. Masani, ay tusanna. Wa tukarrar fihi. Ayi no ɗimmite, no filli filline e mayre al mawaiz, waajuji, wal ahkam, e ñaawoje ɗen, wal halal wal haram. Ko dagi e ko harmi kon, no filli filli, na nokku ngo tun wola e Qur'an, o wola e nokku go, wala kadi nokku go. Wa turadda, no yiltite fihi mun al qisasu, qissaji, wal akhbar, habaruji, duna sa'am. Ko alda e amugol, aw malal ma haɓugol. Qala Tabri, Tabri ɓe maaki tusanna, ay tukarrar fihi, no filtine mayre al anba, habaruji, wal akhbar kadi ko non, wal futa, wal qada, ñaawoje, wal ahkam, ko ñaawoje kadi, wal hujjaji, hujjaji. O wi, taqsha'irru minhu juludu allazina yakhshawna rabbahum. Ay, taqsha'irru minhu juludu allazina yakhshawna rabbahum. Ko ɗum woni ta'tari haula'i al-mu'minina. Kana ɗum? Oɗon. No falo ɓe ɗo gonɗinɓe khashyatun, kulol. Ɓe ɓalɗi ñuɗo. Wa ta'khuzu, nanga ɓe ash'arira, diwnere, inda tilawati ayati Qur'an, sanga nde Qur'ana jangete, haybatan, ka hulugol, min arrahman, Allah o huɓa yurmede on, wa ijlalan, e ka mawningol, li kalamihi, daaluye Allah subhanahu wa ta'ala o. Ɗon hawre? On jarama, albarka, Oustaz, ɗon hawri. Jazakum, barakallah. Haray on weltantoɓe, ɓe weltanike on, Oustaz. Jazakum. Ko to Boubacar en no ga, ɓe weltanike on, ɓe jarni on fota. To Boubacar ka haalen gonga. Naam, ok. Haray équipe lawol kisal ɗum fof kadi, mi weltanike on moƴƴa. Hiwrede fof min kadi. Inchallah. On jarama, jarama, on jarnama. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓo en ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allahumma. O malla en, o hisina, o faamina en ko wonno e janngude, ko wonno e gollitirgol. Allahumma. Haray en jarni on ɗo kadi darto labaɗo. E nde ɗo Alqur'anare. E hollugol kadi neɗɗo on. Tigi tigi on ka woni yawde toon. Aywa. Naam. Woni e ɗumannaɗo, inchallah. Aywa. On jarama, albarka. Ok, alhamdulillah. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jonde nangude darsu meɗen ka, suwar min hayati sahaba. Naam. Mbaadi no sahaba ɓe wuurirno non. Naam. Joni noon ko jangirte ndi ɗo qissaji, ko en andi ko honno ɓe rewruno e o aduna ɗo ɗen ha ɓe heɓi ko ɓe heɓi kon. Enen kadi ñembinen ɓe ɗe ɗo golle moƴƴe ɗe ɓe wanno. Ɗum noon en toro Allah subhanahu wa ta'ala arsuko en ɗum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. O wi, kana Anas ibn Malikin. Laatino Anas ibn Malik, aw Unaysun. Mago ɓe nodde mo ɗum, wonde go ɓe innamo Unays. Kama kanu, wono ɓe laatino no yunadunahu, ɓe noddireno mo no tadlilan, ka bungingol mo, fil ashirati min umrihi, ka gurdam makko heɓi duuɓi 10. Yawma shahida, ñande o malirano, bi khidmati nabi, kurkanagol nulaaɗo, salawatullahi wa salamu alayhi. Wa dhalla, o wonti, ya'ishu, himo wuura fi kanafihi, e dankande nulaaɗo, wa ri'ayati, e ngaynande makko. Nulaaɗo dankimo, kamɓe kippimo, kamɓe renimo. Ila an lahiqa nabiyyu, ha nulaaɗo tawti alkarim tedduɗo, sallallahu alaihi wasallam, bir rafiqil ala, setoyagal towngal ngal. Masalan, yani ha nulaaɗo on, ɓe hawre lajal maɓɓe feƴƴini. Fa kanat, laatike, muddatu, dumunde, suhbatihi lahu, wondugol Anas e nulaaɗo on, asra sanawatin, ko duuɓi 10, kamilatin, timmuɗe. Nahala fiha, o yari e nder ɗin ɗon nde, min hadihi, immorde e peewal nulaaɗo, ma zakka bihi, gonko laɓɓiniri ɗum, nafsahu, wonki makko. Wa wa'a, o faami e muɗum, min hadisi, yewtereji nulaaɗo, hadiseji maɓɓe, ma mala'a bihi, ko tata hebbini kadi sadrahu, ɓernde makko nden. Wa arafa, o andi, min ahwalihi, e alhaaliji nulaaɗo, wa akhbari, habaruji makko, wa asrarihi, gundoji makko, wa sama'ilihi, ngikkuji makko. Ma lam yarifu, tawata anda ɗum ahadun goɗɗo goo siwa ko na kanko. Mi tawno ko ɗon o ne'i, o paykum. Kala ko woni ko suudu Nulaaɗo sallama majjanamo ngikkuji makko ɗin. Ngikkuji Nulaaɗo majjanamo hay hunde. Wa qad laqiya, gondi hawri Anas ibn Malikin min karimi muamalati nabi, e immorde e teddugol gollodira e Nulaaɗo sallama, masalan, gollodira e Nulaaɗo on, salawatullahi wa salamu alayhi, mo jam e kisone muɗum, julɗe Allah e kise makko woni Nulaaɗo on, ma lam yazfar bihi, ko gañaaki kiswa muɗum, wala ɗum min wala walidi, ko ɓiɗɗo heɓaali immorde baabaajo. Ko heɓi kon junngo Rasul sallama, ɓiɗɗo heɓaali ɗum junngo baaba muɗum. En anndi noon pelle baaba no yiɗi ɓiɗɗo ka. Baaba e kippa fii ɓiɗɗo. Aɗa wakkili nawna o nawna, acca ɗo nawnaare ma nde naɓa mo, ñawndoya mo ka. Annda wakkili ka janngata ɗon, a wakkilaaka yoɓugol 20 000 jonna karamoko ma. Lewru si maayi. Accaaki dey. Bon, kono noon ɓiɗɗo ma on kan, ɗa wakkili yoɓande on ɗon ɗen 150 000 lewru. Bon, hallumma zarra. Ko noon, noon, noon. Jooni noon, o heɓi junngo Rasul alayhi salatu wassalamu, ko ɓiɗɗo heɓaali junngo baaba muɗum. Ko ɗum waɗi o inni, wa qad laqiya, gonɗi hawri Anas bnu Malikin, ala, Anas bnu Malikin min karimi muamalati nabi salawatullahi wa salamu alayhi, ma lam yazfar bihi, ko gañaaki sifa muɗum wala ɗum ɓiɗɗo min walidihi, junngo baaba mum, min walidi, junngo baabaajo. Wa zaga, o meeɗi min nabili, e immorde e towɗi sama'ilihi, ngikkuji Nulaaɗo, wa jalili, e mawɗi khasa'ilihi kadi, ɗi o hertori kanko Rasulu, ma takhbituhu alayhi dunya, ko tawata doomi ɗum aduna on fof. Kala no faala no heɓude sifa ɗum. Ɗaɓɓa sifa ɗum, heɓa ɗum junngo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanko, Allah arsiki mo heɓude gol ɗum. Fal natruk, jooni no accen, accanen li Anas, Anas al hadis a yewtere nden, an ba'di, gay yoga, na fow. Ɗen anndi goɗɗo suuni ka goɗɗo duuɓi 10. Aɗa piiji buy no woodi, kono a waawata waɗde ɗum fof deftere. Nokku ngootu ɓaara na innde makko, na qissa makko toon a wolede. Ko ɗum woni suuni an ba'di gay yoga, aswari mbaadi alwaddaati jalbundi min hazihi almuamalati immorde ngal ɗo gollondiral. Alkarimati teddungal allati ngal laqiyaha ngal o hawri fi rihabi nabi e yaajeende rasulu assamhi newiiɗo alkarim tedduɗo sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa biha adra. Ko kanko e sifagol qissa on ɓuri hanndude. Kanko ɓuri anndude. Wa ala wasfi sifagol fii qissa on aqwa ɓurata heɓude cembe. E karmakooɓe ɓe ni ko woni hoore kala seede ko waɗɗo on tigi inna ko min waɗi. Ma on ko min waɗi, min huwi huunde ka. Jooni acci kanko jooni o sifike. Ko min ni mi gerdi. Hein? Ko ɗum ɓuri hannde so goɗɗo sifike. Jooni acci mo kanko sifo ɓa kanko ne'i ɗon ton ɓa enen gooto min ne'aaki ton ka. Jooni so kanko huwa ko ɗum waɗi, wa huwa biha adra. Ko kanko ɓuri anndude. Wa ala wasfi sifagol fii qissa on aqwa ɓurata tiiɗude no ɓe wondirno. Qala Anas ibn Malikin kana. Anas ibn Malik o wi'i, laatino Rasulullah salawatullah. Mo julɗe Allah wa salaamu kise makko alayhi, woni kañum Nulaaɗo, min ahsani nnas khulqan. Nulaaɗo ɓuri, no jeyaaɗo ɓuri yimɓe fof moƴƴude ngikku. Wa arhabihim, ɓurɗo ɓe yaajude kadi sadran ɓernde. Wa awfarihim hananan, ɓurɗo ɓe timmude yurmeende e newaare. Ɗon anndi ko wiyetee yaññeede ɓernde. Mo heɓi ɗum haray, o heɓi. O anndi tawa ko Allah yeeti en fii Nulaaɗo. Allah wi, "Alam nashrah laka sadrak." Emin yaññinal ma ɓernde maɗa nden. "Alam nashrah laka sadrak." Idan, ɓernde goɗɗo so yaññaama, ko ɗum watta mone heƴay ko maro, watte mone acca ɗon, hara yottata fii ma. An muññoɗa, hara fof heƴay toon, hara ɓernde faaɗaali. Ko ɗum waɗi aya annabaajo Allah, Nulaaɗo Allah, annabi Isa, annabi Musa alayhi salam, annabi Musa ɓe maaki, hein? "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Yafqahu. Idan, o tori Allah, yo Allah yaññan ɓernde makko non. Ɓernde si yaaji haray gasi. Allahumma, hein? "Rabbi israh li." Yaññanan sadri ɓernde am nde. "Wa yassir li amri." Hein? Fallu mazarra. Jooni non, e jaka non yaajinede ɓernde ko huunde mum. Hay lanɗo si tawi woni o laamike leydi ndin fof, si ɓernde yaaja, parce que si woni haa goɗɗo o heɓi niveau towɗo, haa woni lanɗo, haray on hayno wonde ka waado ka yimɓe sora. Mawɗo kadi, si goɗɗo woni mawɗo, haray woni fitaare, hein? Anndi fitaare ko Ɗum anndi kala ko wubbinaaka ka fitaare yahata. Exemple jooni, boowal. Boowal. Goɗɗum waalata e boowal goy. Ɗuuɗata waalde e boowal. Ha? Ko ka fitaare piiji woni. Jooni noon mawɗo woni hibbirde ñooge. An kala muññoɗaa piiji buy, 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 si wolaande wootere. Kono noon ɗum waɗi wo si tawi woni, parce que no woodi ɓe jaɓaali wonde mawɗo. Allah hokka ɓe poste wongol lan haa duuɓi towi, kono jaɓaali wonde lanɗo few. No mawɗo. No woodi ka. Jooni noon ko yanginede ɓernde, so tawi woni nde faaɗi, on ti kala ka place ka waɗa, ɗon haray mo yawi ɗon, haray o considéra ɗon, haray o teddinaali hoore makko. Ɗum noon jama on no dowa watta ndeyli fii moƴƴa. Hara naawi on tigi ɓernde faaɗu ha. Yaara tun ko sifaaji kon sifaaji Rasul sallam, moƴƴugol ngikku makko on, o yaajugol ɓernde maɓɓe nden e yurmeende nden. Kanko Nulaaɗo, ɗum o sifotori ɗum, ko sifi mo ɗum noon ko mo ne'i on kurkaadu makko ndun. On anndi kurkaadu few noon tumanna, kurkaadu no soññete no lorde ha. Si woni ha kurkaadu ma sifike ma ɗiɗo sifaaji. No holla en qissa goo kadi, si woni ha goɗɗo suɓike gorko mo irini acci ɗon baaba mum kadi. No holli goɗɗum ngo ka, fi Zayd ibn Harisatu ka. O suɓi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu hen, sabu ngikku moƴƴi ɗin. Fakad arsalani, o inni gonɗin o nuli lan. Kanko Rasulu, ko mon sifa ɗum toujours ko Anas ibn Malik. Yawma ñande goo li hajatin fi haaju fa kharajtu mi yalti wa qasadtu mi faandi sibyanan fayɓe yal'abuna ɓe no fija fi suuqi ka luumo. Li al'aba fiyo mi fiju min kadi ma hunde maɓɓe. Wa lam azhab mi yahaali ila ma amarani bihi kan Nulaaɗo yamiri min to mi yahu. Anndi paykon si tawi ko paykon no fija haray kanko bi kanko man. Ga o mi yahi toon fijugol. Falamma sirtu tuma nde mi wontuno ilayhim ka paykoy won ɗon. Sha'artu mi so'i bi insani wonde neɗɗo yaqifu mo dari khalfi ɓaawan. Wa yakhuzu bi thawbi jogii concol an ngol. Faltafattu mi yeƴƴiti fa iza tawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawi ko Nulaaɗo Allah on yabtasimu ɓe moosude. Wa yaqulu ɓe inna ya Unas, Unais, kay Unais. Yani ko takhsiru Anas. Ismu tadlilin, anndi ko ismu taskhirin fi fanɗingol. Ko ay Unais. Azabta a yahino haysu amartuka kam yamirma ɗum. Ɓe bantaaki ɓe piyaali mo. Ɓe anndi o yahaali. Ɓe wari ɓaawo makko ni, mo wodditi mo daara pay ko fijata. Ɓe inni, ɓaawo makko ni. Ɓe inni, ya Unais, a yahi kam yamirma ɗum yahu. O inni fartabaktu mi diwni wa qultu mi inni na'am. Mi yahi, na'am, na'am. Inni zahibu min ko mi yahu wal ana jooni ya Rasulullah, miɗa yahude. Wallahi mon ri Allah laqad khadamtu gondi mi gollanimo. Mi kurkanike Rasul asra sinina duuɓi 10. Fama qala li shay'in o wi'a ley hunde sana'atu ko mi golli, lima sana'ata o kadi gollanɗa ɗum. O fela Allah masalan, o fela Allah. Wala li shay'in na hunde ko taraktu mi rokki golle kadi o wi'i lima tarakta o kadi ɗum hanno golla ɗum, kadi ɗum accanɗa ɗum ɗon. Ɗon fanɗa seeɗa. Aw. Aw, aw, kesi waktu na alhamdulillah. Jarama fota Oustaz Albarka, ara weltanama, jarnama, yo Allah on yoɓu ko moƴƴi joddi. Allah. Yo malno, yo hisino, yo faami ko wonɗo e janngude ko askan gollitirgol. Allah. Bara ɗiɗo qissaaji no holla en ko mawni, holla en ko tiiɗi, holla en yo wakkilo, ɓeydoɗen e kaaɗo diina. Etoɗen, jogoɗen jikkuuji ɓeeɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi ɓiygol ngol ɗuuɗata ne'ude ha. Naam. Parce que paykun si a piyi kun, kun karɗay. Donc, ko wonde goo, ko a titino ta wooti man makko ɗum piyeede. No metti fii noon ha, no metti fii, kono so a ndaari ɓe ne'iri noon kamɓe, ɓe jaɓal piide. So piino, neno ɗo piyano laabi ɗiɗi ma tati, ma nde wootere, kono o piyaali mo ka. Ayo. O felaali mo kadi. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala on inni, "عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا." En sifa e simoore al insan wonɗen janngude. Fii ko Allah subhanahu wa ta'ala marani ko yimɓe moƴƴuɓe. Sifaade fii aljanna o. Ɓe anndi o inni, "إن الأبرار", tabiti ɗigganɓe Allah ɓe, "يشربون", ɓe yaroye, "من كأس", immorde e taasiyon, immorde e weer, kan laatike misaajo haa ko jilla ton kon kafura. ko kafura. No weli hino uuri. Aynan caangol yasrabu biha, no yarangol ibadullahi jiyaɓe Allah ɓe fajjiruna ha ɓe tubbitangol tafjiran hattude e tubutude. Yufuna, hiɓe hunna, ɓen hunna wa bin nazri, takke. Wa yakhafuna, ɓe hula, yawman ñallal, kana laatinga sharruhu bone maggal mustatiran ko sakitotoɗum. Ko yawmal qiyama ɓe hula ngal ɗo ñallal. Ndi hunne ɓen ko fodi, ko ɓe wiya ɗo yufuna bin nazri, ɓen hunna fodore. Hunna takke. Yo noon si woni ha o aɗi hunde, a inni mi waɗe hunde, tele makka dewe, haray ko e wakkilo waɗa. Par ce que ɓen no manta ɗo. Wa yut'imuna at-ta'ama, ɓe no ñammina ñaamete, ala hubbihi, e hoore yiɗugol ñaamete, mo ɓe okkori yo ñaamete miskin ɓe, ani ɓe ñaamete miskina miskin ɓe, wa yatiman e yatimaɓe, wa asiran e dahaɗo. Rana ñaamete ñolɗo ndey, a okki o ko walti. Ma suko mbuuɗi sekki ɗin okkata. Suko bumɓe ɓe ndaara ɓuɗi kandi okkaɓe. Ala suko an jonnaɗo a jaɓata. Ɓe okka ñaamete mo ɓe yiɗi ɓe okkata. Innama nut'imukum, ɓe inna kadi andu ko min ñamminirta on, ko min ñamminirta on li wajhillahi, ko ɗaɓɓugol yarluye Allah. Jaati Allah min warrade. La nuridu, ɓe fandaki min ko moɗon jaza an joddi, wala shukura na jarnore. Minen tigi de ko jarnale minen ko fi Allah min warri de ɗaɓɓugol baraji Allah, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, on an non okkorede, no wela okkor ɗon ka du'a watte moƴƴa. So ndaari, yalta e ɓen jindugol toro ka saare, ɓurta heɓude kaalis ko ɓuri mawɓe du'aade. Ɓe okkoto tun ronka du'aade, ɓen ɗon heɓay kono ɓe heɓata buy wano ɓeeɗa. Par ce que ko du'ete kono no wela okkuɗo on. Ah. Kono ɓeeɗo ɓe inni, ɓe faandaaki e ɓeya njoddi wona jarneede toode. Inna no menen nakhafu, minen huli min rabbina e marde joomi amen yawma ñalal abusan sattungal, kam tariɗan hattungal sattungal, masalan, heta ñallal ñirɓindingal, masalan, sattungal, abusan, kam tariɗan hattungal e sattude. Ɗum ko fu toujours ko fi yawmal qiyama, ko fi, aɗa waɗa golle mum nga fi heɓtirto yawmal qiyama. Ah. Joni noon an kala ko watta ko yoɓe ga. So tawi woni, a waɗi haaju. A jonni kaye, kala inde windaɗo, winde ɗon ko addi kon. Nayno kaye on ɗo. Waɗe ɗon inde, waɗe ɗon, programme o. Na mbuɗɗin to nde windete. Ñande on haaju waɗoya, waɗi, inna o ndaaroya liste on, on ko jelo adduno. Wiyete, ko ɗum wiyete ɗuma. Ha? Hillana mi hallane. Si tawi inde makko ala ka liste waɗa ɗon, inna a waɗano haaju an on. No waɗede ka. Ah, parce que woɓɓe no ndaara, kono woɓɓe ndaarata, kono buy waɗede wattana yile mum. Parce que a ndaaroyay ko jelu, ka programme uji ɗin, anday mbuɗɗin ko total, kono anday kadi ko jelu addi. Tawde ko mbuɗɗi tuunano windede. Ha? Ko adda ko yo windeno ɗum. Ko ɗum waɗi kadi, si hewtama, hay yimɓe atoɗa jonnay, jon haaju ɓen, acca ko taɓe ana jonnon ɓen ɗon. Hay a faalaka waɗde ɗum an, ko ɓe waɗe programme ɓen na jonne ko to an, musidal ngal jonne. Ah. Ah. Ɓe noon lekkoli goo si haaju waɗi, si tawi woni ɓe ndaara won moyen on si ɗuuɗa, ɓe ara wano balɗe ɗiɗi ma tati ɗo e haa jooni ɓe addana on tigi kiikiiɗe. Ko ɗum ɓuri labeede. No foti ha? Ɗum ɓuri labeede. Bon, pojji ɗi no ɗumani ha ka nawnaaji kadi, ɗum ɗo wattani li moƴƴa, tele makka nawnaaji, goɗɗo ɗo nawna ɗo, ɗon haray ko ñawnte kon, ko timma 500 000, ma ɓuri ɗo ɓura 1 million. Haɗa mari sabbuji ɗi nokkel ɗin fof. Ronke heɓde ordonnance on ko soodete kon, ko so maayi mbuuɗi wiyetende ɗin fof. Kene hoole ɓe, buyno anndira mo nawni ko ɗum ronke kippede. Ɗon kadi ko ella noon. Moƴƴo. On ko ella. Jooni noon ɓee ɗo, on ɓaaɓe waɗi ɗee ɗo golle, Allah inni fa waqahumullahu, Allah dandi ɓe, sarra bone zalikal yawm, ngal ñallal, ngal ɓe huluno bone mum. Nandata ngal. Wa laqahum, hawrini ɓe nadratan, jalbinede geece wa sururan e welweloji. Wa jazaahum, joddiiji maɓɓe, bima sabaru, sabu ko ɓe muññi kon, ko hen ɗum, jannatan wa harira. Aljanna e conci harira, ɗi woni ɗin harmi taw ko aduna ga toon no ɗi daginanima toon. Daginana ɓornagol on ɗon neɗɗo toon. Jooni noon sabu ko ɓe muññi hen ɗum. Si goɗɗo inama e muñño, hara ne woodi ko satti gom ti muññi toon. Ɓe sikki okkugol jooni montan ɗuɗɗo hara wowlaaka na e goɗɗo anndu. Ɗon ko muññagol non ngo, muññaare goo non kadi. Montan ɗuɗɗo waɗana juulirde jooni, na gooto wol innde an dey, hara ko waɗugol fii juulirde, ma waɗugol golle kelɗuɗe. Okkugol leydi. Sike ɗo jooni okkeeɓe leydi ɗo ɗen, ko juulirde hara no anndaaka ko mbo okki leydi ndin. Hara ko ɓe anndi wo. Ko seeɗa anndi, hara kadi ko inni jooni, ko jooni ɗum, woni taw yeeto gooto. Ɗon non hay wowloya ko kaari, ɓaana yamiri o wowle. An mara ella fe. Pike wowlete. Ko non hara ɓaana yamiri o wowle, hara ella ala, an mara ella. Jooni non, wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Sabu ko ɓe muññi kon, ɓe golle ɗo golle sattuɗe. Par ce que na dokkal ko huunde sattunde, tawa kaɗa yiɗa, kaɗa yamante. Ko aljanna on joddi muɗum, e conci ɗiɗo, conci harir. Muttaki'ina, ɓe soɓɓinde fiha toon, ɓe soɓɓindo ko aljanna, alal ara'i, e hoore danɗe. La yarawna fiha, ɓe yiyata toon ɗen shamsa, naange, wala zamhariran, na e ɓuuɓeendi feƴƴitundi. Nguletaake toon. Wa daniyatan, no ɓattondiri alayhim maɓɓe zilaluha, ɗowɗe ɗe ka aljanna, wa zulilat, no elta, qutufuha, dimƴe ɗen, teɓateeri ndin toon, tazlilan, hattirde e elteede. O hay waaliɗo tette, na fete jooɗiiɗo. Dariiɗo itte sikke. No eltana neɗɗo on hattirde e elteede. Naam. Wa yutafu alayhim, no wangine maɓɓe bi aniyatin taasihoy, min fiddatin, immorde kaalis, wa akwabin, e weeruhoy, kanat laatike qawarir, ko qawarir. Ko wiyete qawarir ko glace, hara si waɗama nder to no yi'o. Andi no woni taasoy kafe ni jooni, hara ko weer, hara naap, ko wiyete kon ko to paas moƴƴita ɗo kon de poore on. Hara sa waɗi toon ndiyam ko laaɓuɗan aɗa reeni. Kala ko waɗa toon hara no henti. Hay ɓaawo ga waɗa hara aɗa reeni. Wiyete qawarir. Qawarira min fiddatin, weeruhoy immorde e kaalse, kanat laatike. Ok. Qaddaruha wa taqdira. Allah eɓɓi ɗum hattiri eɓɓude. Ɗon kadi ko yeru niveau maɓɓe waɗetee nder ton. So a yari, alaa luttude. Mais no ɓensira. Yeru faale ma wona ɗum naade. Na bonnugol de. Wa yusqawna, ɓe yarne fiha toon kaasan, taasihoy kanat laatike mizajuha. Ko jilla toon kon zanjabila, ko ɗum jilla. Aynan ko caangol fiha toon no samma ngol wiyete kadi salsabila, ngol no wiyete kadi salsabila. Ɗum ko aljanna toon woni. O yutafu no wangine alay maɓɓe wildanu sukaaɓe mukhalladuna luttaade e luttooɓe sukayaagal. Ɓe no kurkanooɓe. Wildanu mukhalladun. Iza ra'aytahum, sa yiiɓe, hasibtahum, a sikka ɓe lu'lu'an ko ɓe kaŋŋe mansuran wertaade. Wa iza ra'ayta, sa yii samma to, ra'ayta, a yii na'iman neema, wa mulkan e laamu kabiran mawngu. Aliyahum, ɓornateeri maɓɓe, siyabun ko conci sundusin, conci sundus. Khudrun, olɗuɗi. Wa istabraqun kadi tekkuɗi, fof ko façon conci harira. Wa hullu ɓe cuɗe asawira jawe, min fiddatin immorde e kaalis. Mulle ɗen hara ko kaalis e waɗa. Wa saqahum, yarniɓe rabbuhum joomi maɓɓe saraban njaram, tahura laaɓuɗam. Si Allah subhanahu wa ta'ala wi noon ko laaɓuɗum, hara ko laaɓi. Holle njaram ngo laaɓaka. Saraban tahura. Allah yarno en ɗum. Inna haza, tabiti ɗum ɗo ɗen kana. Inna haza kana lakum jazaan. Allah wiya ɗum ɗo ɗen laatike wonande on joddi. Wa kana laatike sa'yukum golle mon ɗen ko aduna mashkuran ko yetta ɗum jarna. Allah jaɓi golle mon ɗen, kanka ɗum yoɓi on ɗum ɗo. Li anna al jazaa min jinsil amal. Kama dinu tudan. Golle no e on joddi ni kadi ko no wa'ata. Inna menen nahnu ko menen tigi nazzalna. On tippimɓe alayka e ma an Nulaaɗo al Qur'an, Qur'an tanzilan hattide tippinde. Allah on ɗo ko nunu, ko nunu rabbani. Kanko tun jippini, na kanko e goɗɗo goo, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tippini Qur'an, ko kalamullah. Kono o inni, "Inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila." Fasbir, muññu, li hukmi rabbika, wonde ñaawoore joom maaɗa nden. Wala tuti, ta ɗofto ko satti wo, minhum, e maɓɓe, asiman, bakkon ɗin ɗo, aw kafura, ma yedduɗo. Jooni noon, est-ce que yimɓe ɓe ngalaa ka ɗofteede hannde? So tawi woni goɗɗo yamirima jooni waɗu bone, a waɗi ay ni ko lanɗo ma o yamirma. Est-ce que aɗa mari porte sortie ga Allah subhanahu wa ta'ala? Allah e lanɗo on ko mbo tedde junngo ma? Kaka ɓaɗa reeni oɗa kan. Allah inni ta waru, an inni lanɗo ma inni ya waru. E ko nandi noon, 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 falluma zarra. A mara porte sortie. Jooni noon, fasbir, muññu, li hukmi rabbika, wonde ñaawoore joom maaɗa nden. Si innama ya muññu, hare no woni toon ko satti. Ɗum muññotoɗaa, ko woni toon kon. Anndi goɗɗo watta moƴƴere e seeɗa, sino hara force ɓernde makko nden. Immagol jemma juula. Fewndo ɗen ɗoyngol no weli, kono immoɗaa force, haɗa ngon immoɗaa juula. Ƴetta montan, okka miskin, no metti fiya kono ko nandi e muɗum. Nodda e goɗɗo hara mara intérêt makko, na wonde okkete goɗɗum, annama jooni ko haani waɗde o daro o yenne. Ɗum fof no satti ko nan accu ɗon o. Li anna Rasul sallama, haa hannde Nulaaɗo yottanaaki hoore mum kanko fii mo waɗa. Ko fii si hormo Allah o, han? Kono noon si hormo Allah on huncaama, ko ɗon hannde kadi ɓe mono. Ɗum noon enen Aysa maaki Nulaaɗo haa hannde yottanaaki hoore mum. Jooni noon, fasbir, muññano, li hukmi rabbika, ñaawoore joom ma nden, wala tuti, ta ɗofto, minhum, e maɓɓe, isman, asiman, bakkon ɗin ɗo, waɗoowo junubu, aw kafura, ma yedduɗo. Sabu noon ɓee ɗoo kan, sa ɗoftike ɓee ɗoo ɗe, hara a ukki hoore ma e bone. Ɓee ɗoo humpaaka ko Allah yamiri ma ko o haɗi. Wazkur, jantu, isma, innde rabbika, joom maaɗa. Wazkur isma rabbika, jantu innde joom maaɗa nden, bukratan wa asilan, bimbi e kikiɗe. Ede waɗde ɗum hara, aray ko en ɓeydi waɗde ko yamiroore. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamina. Jarama fota albarka, haray on weltanama, haray musidɓe ɓen kadi weltanike on fota. Wano ɓee ɗoo musidɓe men, haray wayriɓe moƴƴa, maakete ɓen tanu bari. Ɓe salmini on, ɓe weltanike on fota. Naam, ɓe wayri ka. Ɓe ga. Haray ɓe arayno goɗɗum moƴƴa, naam. Ɓe seynotono moƴƴa. Naam, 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 naam. Enen wayriɓe moƴƴa. Kañum e mane ɓe wonno ɓe to, buy ɓen. Naam, naam, naam. Kadi wayri ka moƴƴa. Andi woɓɓe ɓen siiva kono hara ɓe windaali. Ah, naam. Andi ko si on tigi windi si innde nde yaltita. Way, way. Gasa ɓee ɗoo kadi hara ɓe siifude kono hara ɓe alaa winndude. Naam. Haray ko noon woniri, hara on weltanaama, jarama fota. Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude en jetti. Allahumma amin. Jarama buy albarka. Albarka. On jarama, jazakum, barakallahu fikum. Haray ko ɓe hakkille o rewto. Ah, inchallah.